الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ودي كوغوتو جبنا دوالل أحمد تجاني سي أحمد تجاني دمبوال سي كو weltare non mawde mo dardimi do o ko babirabe men jidi baba goto babirabe jidi baba goto baba ko mawdo baba mo rewi hen baba ko rewi law seeda yettino ko baba wonno ni jangini mo nani mo burado to babiraado ngo wasino kany wonno en ala wadum yahaade kam foko juude kam ko baba foko woni mawde galle hande baba no wiiri ni kitimi ruttita kan ko min jide musa min wonde jide mero min jide baba musa e baba jide yumo goto ko min galle goto kanko woni mawɗo amen kanko adi jibinede ko woni afa galle amen kanko ɗum noon so dañi ko hunde wayde ni ala so ko ɗon mbawno fof min ngara min pottira hen ko jettere Allah noon ko konko fuɗɗi haalde nane seeɗa ko haali ko ɗon kam ɗum kam sall jeeɓi ma en ngara hen neletanoɗo kam waɗi wonde fof conseiller guila 2000 ko conseiller wonno guila min goni comité rural hayre law toon ko neleto kanko wonno conseiller ko ɓurɗon wonde sukaɓe neletanoɗo ko hen jeeyano ha Allah waddata ha mo neɗɗo mo hangaka mo ɗayano hono Moussa Sow nde haaɓa ha addi ɗo commune Walalde alors kadi o jeeya kadi e délégué e conseil kadi e wuuro he babiraɗo jaaɗon kanko rewnoyum duuɓi sappo ɓe gondi kanko wonno juuɗe woni koyɗe woni foof hay tiɗo foftini nelletanoɗo mbimi so duuɓi sappo nele walla duuɓi nogas nele hande 2000 ha joni nelletanoɗo on so ƴettiri lenggue ɗe hunde ko newre mum wasiya tan mumin basirtonomo jomum tan yo hettu caggal yimɓe aduna sa ardima yimɓe a hoyat sa huyi beela ƴettude sa teddi a mettat ƴettude sa woni noon maccude yimɓeɓe kala gona guite mumen gona nelteɗe mum gona foofum tan so Allah jeeɓi so kala ko nanɗa ko politique ko gueɗɗi tan délégué quartier ko gueɗɗi tan kala ko jiiɗa ko nanɗa kalna jomumen ko keɓɗa mbaɗa e penci yimɓe fotino gasi sa woni gueɗɗi ɗe tan so woni yeeso ma a dañat mo sikki so Allah jeeɓi inchallah a dañata caɗele wasiya tan ko caggal wasiya ko adi wasiya ko yettude président Macky Sall ko daña ko fof caggal Allah neɗɗo ko yettani sabatara Allah sabu ɓuuɗi fof ko sabu Macky Sall waɗi mawɗa men hono Moussa Sow coordinateur de PIMA ko caggal ko waɗimo ko soko Allah minen min jiya netti jeyde Moussa ko Sénégal fof jeeyi Moussa so alhamdulillah rabbil alamin haqqille ɗo udditi omo jogui guite omo jogui haqqille kala ko ɗo ardina o meeɗa bonnude Moussa ala ardi ha bonni sikki ala bon sikkita tan kadi aduna fof ma waɗ kuppi e nder Walalde c'est que ko addi min ɗe balɗe ko yimɓe fof jii balɗe tati liggaɗo ɗo ko tatan kam kala kono ɓeyde wuuro ngo kono ɓeyde Sénégal kono nawde leydi yesso Moussa ɗum so ɗen peeje pewjama ɗo ɗum ɗen peeje pewjaɗe ɗe noon emin ɗemini aduna fof ma ñimbu min ha Fouta ha Sénégal wawde yaade yesso mbasiyto tan ko jogui ko dañi ko mbiyumi tan yo watte hen haqqille makko o wona maccude bandi ko hen o tinno o muña kala ko muña o ɓeydi muñal ɓe ñaago Allah yalla kadi yalla newnu dongal ngal ɓe jaahi nabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum bandiraɓe, min ko Amadou Diane Sy délégué quartier Boyngel. Avant tout kam mboɗo yetta bandiraɓe noddude noore weeɓani noon hanki enen fof en jii population no ardi ɗo ni guila funnangue wuuro ngo ha hirnangue wuuro ngo commune o ala keddiɗo ɗum noon ko yettere Allah yetti neneɓe babam yetti jinnaɓam foof machallah bandiraɓe darima hen ala fof keddiɗo caggal ɗum ko gonnoɗo délégué de quartier wono Alaji Kalidou Goubol Sarr ko mirono makko ma won duuɓi sappo minen deggodiri hay caɗele goto kanko mawɗo mo yaara hedde duuɓi capanɗe jeetati e quelque fof ko min joguino min meeɗa dañjunen fof ko min yahannomo arta Allah waɗi ha wirni ko noon monsieur le maire ƴefti décision wattudemi ɗon ko yettere Allah mboɗo yetti Allah mboɗo yetti Macky Sall e laamu mum mboɗo yetti Allah mboɗo yetti monsieur le maire caggal ɗum o waɗi kam délégué de quartier kadi no wayno population legal boyngel ngal kamɓe fof eɓe jaati hen holko waɗi wiide kamɓe fof eɓe jaati hen guila jaaro e duuɓi capanɗe jeetati e jeenayyi ha heeɓi entare kamɓe fof ala keddiɗo konngol ko gorol ɗum ko weltare so ɗum ɓenni kanko Moussa ko denɗam ɓi kawam
makko so e Samba Sow jiiɗi may baba Samba Sow jibini nenam makko so jibini baba makko ɗum koto banggal baba makko tari amen ga hen rutti kadi jibinde yummakko jibinde baba makko e jibinde nenam o kadi ko waala ɓuura e Sira Malaɗo ɓenne kadi jiiɗi baba goto waala ɓuura jibini kanko Oumar Sow baba Moussa Oumar Sira Malaɗo jibini Boolo Samba woni nenam ko denɗam ƴeel karal ala fof ko wannanima o ɓirti wanni kam o hettini kam wutteji denɗiraɗo noon ko joni o hettinima wutte mo sekata ko fotata sekata machallah ko Allah jogui jobbi noon yo Allah yommo adi arde haqqillam ko yaade e galleji e quartier o mbatmi galle par galle kalami ɗumen goro mabɓe foof mi yettima e galle mum kalami ɗum kañumne heeɓi weltare kañum kamɓe fof ɓe keeɓi weltare ada ko foti wonde dardam ko ɓattade population yewride e mumen ƴewde hol saqqaji mumen min ballodira neɗɗo goto yonata kamɓe fof debbo hen gorko hen ala haymo pamɗinmi goto e mabɓe fof jimmi ko wallami saabi Allah neɗɗo goto yonata ala kadi mo waɗata erreur kala neɗɗo e goto e mabɓe yii mboɗo waɗi erreur walla mboɗo waɗi ko fewani yo noddam waajo kam ƴeewa ko waɗi ni tan ko caggal Allah caggal mabɓe ndewmi kala kadi ko goto mabɓe haalnimi ko faati e ɓamtare leegal ngal ko faati e nafoore leegal ngal inchallah jaaɓi so Allah ittan ko satti ko gabbaton mboɗo wasi o waalalnaɓe ha tenki e leegal amen ngal Allah waɗi en dañi maire jiɗɗo liggade jiɗɗo ligganade Sénégal fof liggo kadi e wuuro mum kadi enen ndewen Allah ndewen caggal makko ballen mo ha ko yiiɗi wadde ko ha enen fof ɗoftoɗen mbaɗen ɗum ha no fewiti ni eyyi mi wayno bandiraɓe alasalam bandiraɓe fof mi wettima jarama funnague e hirnague kala garnoɗo mo dañɗo arde mo dañani arde fof mi yetti ɗum mi jaari ɗum